oɗon ketto radio dingiral fulɓe. ɗo wiyete ko tigi ɗo woni wiyete no ceerno suusa no galle suusa no gallo suusa jambaro suusa ko debbo henne cottuɗo henne fittaɗe henne bandiraɓe muɗum worɓe ɗo wiyete Makari en bettini ɗo henne Yaya Dada no wonde Coumba Mamadou ko Mamadou Diagate ko mbaɗa fatama en ndimo Ba lay Souleymane Massara Yaya Dada e ba ko Mamadou Diagate ko mbaɗa fatama albarka jawɗi mbaɗateɗi pendel tuuɗe dakkuɗi mbaɗi wallahi Allah jarama de beltaniɓe no feewi en beltaniɓe no feewi kay rew tambiɓe Fatiha ayyo radio dingiral fulɓe. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe ha yeɓoɓe dingiral fulɓe tv ko welam e weytare mawde hande min jogui gam wawde joddade moon kono kadi no kewɗen wiide ni e kala saaha en jettat Allah jetten jinnaɓe meɗen jetten sernaɓe meɗen eɗen jetta no fewi jinnaɓe meɗen hande eɗen gondi e welam e weytare mawde gam joddade goto e jinnaɓe men Hammady Bata Killani Mbodj walla mbiyen Hammady Dinguiral Afo Dinguiral so tawi wiyama Hammady Bata Killani Mbodj kala kettoɗo radio Dinguiral fulɓe nani Hammady Bata Killani Mbodj kono haɗa Dinguiral fulɓe jibinede kala biyeteɗo ko jontaɗo e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie Hammady Bata Killani Mbodj boysima Hammady Bata Killani gila RTS Hammady Bata Killani gila e leppi ɗimin tawri jinnaɓe tawri jinnaɓe gila e kettugol Sidi Mbocel ɗin ɗon gilli rewi ha Allah rokki en hande ha mbawɗen joddade Hammady Bata Killani Mbodj wattano ɗum fof koye jettor so tawi wiyama Hammady Bata Killani Mbodj en gartat ga e radio Dinguiral fulɓe ha e Dinguiral fulɓe TV hirde pulagu tindi e daari wowo heewi waɗande hettiyankoɓe radio Dinguiral fulɓe jamma samedi kala hande eɗen joddi Hammady Bata Killani Mbodj gonɗo e mbaynigu faade to leydi meɗen Sénégal oɗon ketto radio dingiral fulɓe. kono hade men ar tigui rigui e mbaynigu Hammady Bata Killani emin jiɗno andude tigui ko gam hettiyankoɓe so tawi wiyama Hammady Bata Killani holi Hammady Bata Killani Mbodj bandiraɓe min calminon min juure mon inde mon e jettode mon funnague hirnague rewo e worgo caggal en jetti Allah e nelaɗo sa sallam en jettino wini en jetti jinnaɓe kala ko neɗɗo wawi dañde aduna yetta Allah ene yetta holluɓe ɗum aduna ɓe won sababu kadi jinnaɓe ko kamɓe goni foof so ɓenni Allah tan e nela Allah ko jinnaɓe ɓiɗɗo kadi kala ko wawi dañde yo yettuɓe Dia Adama Boubacara jarama min Hammady Bata Killani jibinami ko nokkude wiyete Boye Mbayla nenon wiyete ko Aissata Saydou Ndiaye yettani mbawmi wiyete ko Bata Killani Booli
rewi siidi moƴtere rewi koye mum kono noon jangguinimi hoddu ko biyeteɗo Samba Thillani mawnum baba rewi woyte ko Samba Thillani Bolli ko min ko on jangguinimi hoddu ɗum waɗi noon waɗi hankkadin ɗum wayno kono aada ni kala jibinaɗo e amen hayso jangguinaka so fini tan dawrat hoddu mbaɗu Samba rewi ko neɗɗo roni ko jangguintaki ɗum so fini tan waɗat ɗum kañum ko tawɗa ko sa fini tan waɗat hide men Massaɗo onno tawri Saɗo ko Massaɗo ko jangde o ari o jangi neɗɗo kala ko tawri bamum ko gonga ɗum foti ɗum waɗe ɗon jibinami ha mawnumi radio dingiral fulɓe ɗon kadi janggumi hoddu tawmi noon ko ndema e gaynaka no koddiranmi ni foof hatta ko seeɗayal kala hay soko colson ɗiɗon ko ndewete so ndungu toɓi kam ko ndemal kat pat jinnaɓe ko remoɓe tan eyyi ɗum noon madi pa Thillani o ko ɗo fuɗɗori guila on saaha hoddu he kolli kewani on saaha noon nde puɗɗotomi hoddu nde hoɗanno mi nananno yimɓe mbiɗa ñemtina ɗumen nan hunde fof ko ñemtinde baban jangguino ha juuɗam gumti hoddu nde ko juuɗe gumtat tan juuɗam ɗe gumpi numti tan kadi mbattumi nande radio Mauritanie e radio Sénégal radio Mauritanie biyeteɗo Saydou Ba on saaha Saydou Ba ne hoɗa hen min ñemtina Saydou Ba en hoɗa naalu manka en nema en ɗum somi nani ɓe koɗa min ñemtina hammel kuwati sara kulle goto hammel kuwati ɓe fof ñemtina kolli men e radio Mauritanie radio Sénégal miɗen nana toon Samba Aliou en on saaha ne koɗa visage Fouta on saaha visage Fouta ne woodi Amadou Tami Wane mbiɗa andi hay so noon on kano mbasatan nde ɓe kaale ha ari ɗo joni ɗo ɗum hadi pa Thillani ko kadi boyo jibinami komi ceɗɗo mbalo ja Adama Boubacara tigi bocce caggal nde ganduɗen haali Hammady Ba Thillani Mbodj Hammady Ba Thillani Mbodj ko juɓɓinannoɗo walla juɓɓinowo jewte e radio dingiral fulɓe oɗo saaha hande Hammady Ba koye lawol woni gam fade toon to leydi meɗen Sénégal eɗen mbiya yo Allah wat jañde lawol ɓuural jaaha e jaam tawa koreji ɗi fof hendu goni e dow jaam e kisal tawtamin e dow jaam e kisal ceerno Hammady Ba Thillani hande holko mbasiytoɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe sariɓe hande e diaspora kono kadi holko mbasiytoɗa hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe ha tengti hettiyankoɓe hirde pulawu oɗon ketto radio dingiral fulɓe jaato Boubacara ko kalɗa ko noon tigui so addi foof noon hadde mi nadde ɗum ko kalɗa ko gonga an min jettuma tawa an e somin jettima kadi jettonde kadi koye dow inde pulagu foof wona Hammady Ba Thillani tan yettatma ko aɗa ɗo foof kala mbima ne yettuma kadi wona fulɓe tan sara kulleɓe foof ene jettuma saabu guila ngoɗo radio Allah waɗi radio dingiral immi e ñalawma hande mo gonɗen hande eɗen mbaynodiri ɗo e Corbeil hande wona mbiɗa internet atto e maggo ga ala ko enen joɗodiɗo tigui e Corbeil enen joɗodiɗo eɗen mbaynodira hirde nde hande ko ɗo waɗa bande en fof notima bande en fof notima kala pulago kamɓe fof ɓe gari ɓe notima kawma en e mawna en fof ɓe gari kamɓe fof ɓe gari mbaɗi foddeji mabɓe en gonde mabɓe ɗo ha 1 heure jamma ɗum ɗon kadi min jettuma no fewi no fewi min jettuma kadi darde daranɗa fulɓe nde taw fulɓe kadi ne kani yettudema darde daranɗa fulɓe nde fulɓe kadi ne kani yettudema pinal ngal puɗɗanɗa fulɓe ngal e fulɓe yitade koye men e nder ngoɗo radio dingiral fulɓe joni jiitima koye men e nder ɗeɗo golleteɗe ɗe fulɓe jiitima hen koye men saabu radio dingiral so neɗɗo heeɗima ɗum ene heeɗo hen pine kewɗe ene heeɗo hen aada mumen e cosaan mumen eɗen keɗo hen kala ko ɗemgal ngal ne heeɗo walla kone hutoro walla kone nafta leñol ngol ne heeɗo e radio he wona Hammady Ba Thillani tan wawɓe gandal jangguɓe gandal tarikaji en kamɓe fof ɓe kaara ɗo e radio ngo radio ngo ne heewi kone walla leñol ngol sa heeɗi mamago ma nan foof kone welta leñol ngol kone findina leñol ngol kone yewta leñol ngol kone hokka leñol ngol haqqille kone jeeretego tugguede docteur et médecin ene kalani yimɓe foof ɗum ko radio dingiral ɗum noon sababu Allah sababu dingiral fulɓe an waɗi ngoɗo radio e katantagal ma e tinnare ma e yidde ma leñol ngol noon
amin jettuma jettoro mo ala to haaji amin duwanoma balɗe juuɗe batane moƴƴe min ñaagoma kadi yo Allah rontin barke ɗe kadi mana sukama Allah waɗa maɓɓe barke ñamin kadi belidi kala ko jippinɗa anni o mo ƴettuɗa ƴettanɗa leñol ngol ɗo min ñaago Allah yo Allah adde ha jottina ɗo jiɗɗa ɗo neɗɗo kam ko yiiɗe e gurdam mum gasata kono jogo tan to ɓerde mum yiiɗi yottade e gurdam mum e so ɗum ɓenni jettorma o min jettuma min duwanoma leñol ngol foof ene yettuma min duwanoma sabu radio dingiral Allah waɗi goni en hitande Souleymane Sarr toujours ne wiya aywa en ke juldi tan kewɗen adde koye ñalguji moƴƴi kewɗe fuɗɗade ko hen mbaynodirten puɗɗinɗen koye julde taska en mbaynodirɗen hen koye mawdu nabiyu puɗɗiɗen koye moƴƴere mbaynodirɗen koye moƴƴere ɗum noon ko yettere Allah no fewi kadi hitande ha darti mbuuri eɗen jewtida e leñol ngol ɗum ɗon kadi ko yettere Allah no fewi min jettima no fewi min duwaɗimama kadi en jetti leñol ngol kamɓe heɗotoɓe ɓe Allah ne seedi ɓe kolli en tigui eɓe jiɗɗi radio ngo ɓe kolli en kadi eɓe keɗo radio ngo ɗum noon sa yi radio ngone kadi joom radio o enen darotoɓeɓe eɗen mallodira foof ko kamɓe mbaɗante ko kamɓe kalante ko kamɓe beltinte ko kamɓe jettinte ko kamɓe pindinte ko kamɓe kalante ko kamɓe mbajete ɗum noon so en dañi eɓe keɗo ɗum eɓe mallodira e men e téléphone ngaji mabɓe eɓe kolla weltare mabɓe kamɓene kadi eɗen jaraɓe eɗen jettaɓe so ɗum ɓenni kadi haɗe woɗɗoyde mabɓe Souleymane Mima Sada eɗen jettamo eɗen jaramo no fewi no fewi no fewi kadi leñol ngol heɗotoɓe foof e bandiraɓe fof ne gandi darde Souleymane Mima Sada e radio dingiral eɗen ñaagui Allah kadi no daroɗa en ni yo Allah hebbinonoma eɗen ñaago kadi yimɓeɓe yo tinno Souleymane tinnori e radio ngo ni wulago jamma ɗaldetake e goto fodde mawde nde ɗo hunde mawde ɗum ɗo famɗani ngoɗo radio dingiral ngo famɗani leñol ngol ne kadi Allah famɗinani ɗum leñol ngol kadi ko Allah ne alɗinigol Allah ne andinigol Allah ne lamminigol leñol fulɓe ngol Allah ne alɗiniɓe Allah ne andiniɓe Allah ne lamminiɓe daga kamɓe foof soɓe kucciti e radio dingiral no Souleymane Mima Sada huccitiri e radio heeni e darde mum e radio heeni e tinnare mum radio heeni sen keeɓi yimɓe yonɓe e maggo tan ma Allah wallu en hokka en sagoji meɗen ko ciɗen ko batten joɗade imasuji men e jalta bandiraɓe nde keɗo eɗen jettaɓe noon kamɓe heeɗiyankoɓe wallahi en gandi kay ko batten koɓe keɗo saabu min hooram gandirmi ɗum ñande fof mi waɗani yewtere yimɓe noddami téléphone ngaji so mbiɗa selli mi wiyaɓe ɗum ɗon ko haajuji aduna tan kono min kam mbiɗa selli gadi to keɓtumi radio dingiral ɗo hankadi neɗɗo ha innirama ketto radio dingiral fulɓe neɗɗo wiyama Hammadi Kay hankadi ruttata ko wona Samba walla Demba walla Yero ala Hammadi Kay maya tan ko Hammadi minne to banggam ga bangge radio dingiral hakkude radio dingiral ngal kay mi yaada hen tan ha to Allah hannimi hen fof wondemi ɗo noon e wondemi France ɗo Fouta e wondemi Dakar e wondemi Amérique e wondemi Espagne e wondemi kala to gonmi min wonde radio dingiral kala to jammi mi yaade radio dingiral no bandiraɓe sehilaɓe onon heeɗiyankoɓe radio dingiral amin ñaago on ballal e tinnare e wallude min e peeje e wallude min manano dirno e ballude kala no wallirte neɗɗo no wallirte oɗon gandi kono Haalpulaar en ko Souleymane ni Sadi wiyata ko ittoɓe mbulu e gaska mum mbulo e gaska mum kala ko haala e Pulaar ne paama mbulo kam ene jogui sukaɓe paamata wawata famde ɗum tan noon ko yimɓe aynuɓe seeɗa walla ɓoyɓe aɗon seeɗa hunde no wona e nder gaska mbaɗa liggel tan cukalel leppire ɗum waɗi hen leykal nanna toon ha mbulo nangta hen tan fooɗa bippa lawol gotol mbulo yalta ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe onon heɗotoɓe radio dingiral fulɓe on min jetta on no fewi amin mbiya on kadi yon tinno ɓeyno kadi tinnare hande addunomi ɗo ko waynodirde e Ja Adama Boubacara on noddi bandiko en foof oto makko yahani kam haarike addi kam ha ɗo min Amadou Ba wi min joni ɓe fof yoɓe gar ɗo ɓe ganda manandirno o ko woni men hankkadi neɗɗo meɗen beltinen mo teddinen mo ko mbaɗɗa ɗo ko joni mbiɗa jogui yimɓe hewɓe walla famille kewɓe walla bandiraɓe ne poti wadde ɗum kono ko an waɗi ɗum ni famɗani yimɓe ñaami ha kaadi ala fof ko manque teddugal ngal mawni yimɓeɓe keyɗani ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ɓe en baddi nde yewtere en baddi manano dono hirdeji kirɗel cewɗe pour mbayni ko hakkude meɗen neɗɗo kadi andi tan koko yiɗi andi tan koye feere woni nde neɗɗo waya fof ko feere boni kala mayɗo mayde feere gaynani kala maayo mayde temedere feere gaynani feere nde sa yimɓe ne gota tan feere boni yo ko gonga si neɗɗo maayi tan yaade feere gati neɗɗo fof yiiɗani fewje nde maayi fof yaade feere mi anda
neɗɗo andani mayata andani yata min kam hande eɗen gondi ɗo kono ko heedi ko Allah andi noon e kollat Allah tan Allah jogui moƴƴere so Allah muñini en eɗen daara kanko jogui fof ken ɗo enen pittali oɗo hay neɗɗo ko keesɓolo tan hay batte wonani so pitiguel kel ɗo fama tan heddi ko keesɓolo nan ɗon ala ko woni neɗɗo ala fof ko woni jaaɗo Boubacara neɗɗo ko golle ɗe tan balle ɗe ɗum noon dake neɗɗo haade o maayde yo tinno golla eɗen mbasi yo leñol fulɓe noon yoɓe tinno ɓe jiiɗa koye maɓɓe ɓe ganda ko Allah hokki ɓe ko Allah hokki fulɓe ɓe no mbimi ni Allah ne hokkiɓe ngaalu hande onon fof ɗon gandi fulɓe ne ngalɗi hande to banggue kaalis leñiɗo e banque yimɓe nan hen lelni kaalis e banque mi anda ko jogori waɗede o moftama tan homo otta kanko hoore makko o tampi ala par ce que ko memetaki to won ɗo kaalis nana banque tan ɗi memetaki ɗi ngalaka haaju galleji nana ha Dakar ha heewi nan ɗon neɗɗo ko goto koma yo lemto koye lelde wotere ko longere yimɓe ñamat miskine ɓe ñamde nde o noon ñamirta ɗum noon yimɓeɓe poti ko nafodirde poti ko wallodirde joom jawɗele en ɓe yoɓe tinno ɓe balla leñol ngol ɓe ballita yiɗɓe wonde ɓe ɓe nafka yimɓe wonɓe ɗe yiɗɓe wonɓe ɓe mballa ɗumen nam kamɓe joom jawɗele en ɓe joom gandal en ɓe yo car gandal ngal no ceerno Amadou Djiby Mambilore mbatta ni no ceerno Aliou Ba en mbatta ni naftude banggue gandal ma e banggue ngalu ma tinno ko mbawɗa ko naftude leñol ngol enenne eɗen ñaago yimɓeɓe anduɓe ɓe e anduɓe ɓe yimɓe tinno kamɓe ne radio dingiral nani radio dingiral ko radio mabɓe soɓe tinnima ɓe ƴetti radio ngo o goni ko radio mabɓe kamɓe ɓe mbawi hande joome dañen ɓe tan ne mbawi hande jogade radio hande ne mbawi wadde radio mbawi wadde télévision hande aɗa yiya joguiɗo ujunere nagge aɗa yiya joguiɗo temedde joyyi nagge aɗa yiya joguiɗo temedde jeegom nagge aɗa yiya joguiɗo ujunnaji tati mbawi ujunnaji nayyi mbawi aɗa yiya joguiɗo mi joguiɗo capanɗe joyyi galle Dakar yeroɓaji jogui capanɗe joyyi galle o dokkuɗomi galle Wourossogui jilɓaji mbite jogui ko galle tawi goto anda no foti Abdoulaye Madina Gounas o ko jogui ko hay goto anda ko Allah tan andi hande kam woni tête banggue mana wiyoɓe mbimami ɓeɗo foof eɗen ñaaguiɓe kamɓe ballal ha jiɗen yettinde radio ngo to jiɗɗen ɗo eɗen ñaagui joom jaguiɓe ɓe anduɓe joguiɓe jawɗele ɓe yoɓe tinno ɓe balla leñol ngol hankkadi immoto woni ɗo ɓe gacca yimɓe wiyoɓe ehɗe ɓe gacca yimɓe wiyoɓe ɗum ko bolle kuyɗe ɓe ɓen ko caggal tan goni gonta lomba saka jaaha yeeso monitoɓe gonta ya yeeso ɗum no yoɓe tinno radio ko radio mabɓe yoɓe tinno e gandal joguiɗo gandal en ñaagui ɗum ballal joguiɗo jawdi en ñaagui ɗum ballal par ce que en yiiɗi yettade radio ngo en duki radio yiɗi joni hande radio Sénégal télé Sénégal hande 24h/24 sona kabaruji pular anan a yiyata hen pinal fulɓe radio Sénégal télévision RT Sénégal mo yaltinta tan ko projet ji kono fulɓe nani hen jaltina ƴara walla jaltina heewani ɗum noon enen sen dañi télévision men en batti yiide hen pine men ƴaruji meɗen ndema men gaynaka meɗen julankagal meɗen gande meɗen foof publicité ji men en batti wadde ɗum e radio ji he e téléji he yimɓe ne jiiya walla e radio ji yimɓe ne jiiya hande radio dingiral arani hande e fulɓe publicité fof hande mo jiɗɗa wadde aɗa wawi wadde makko yimɓeɓe ñande fof ne mbaɗa pelle ene mbaɗa kirɗeli ɗo e leydi he ene mbaɗa radio ji ɗo e leydi he pelle nana e leydi he kala jiɗɗo fedde muɗum ne waɗa réunion ene wawi wadde publicité radio dingiral kala ko joguiɗa aɗa wawi haalde ɗo e radio dingiral aɗa noon heɗo radio ngo hande hay goto hande humpaka radio dingiral aɗa ɗo fof heɗongo mbiɗo wiyaɓe yooɓe tinno kadi mbiɗa jaraɓe kamɓe saabu haalde fof e sattude heɗede nde ɓuuri sadde so neɗɗo heeɗa hunde tan woppi haaju muɗum huɓɓi portable mum heɗo radio dingiral on foti yettede men par ce que en jogui téléphone aji poti yewtude ene jogui ko foti heɗade goɗɗum kono radio ngal uddi yimɓe udditi tan yimɓe keɗo radio dingiral ene keɗo ɗum ɗon eɗen jettaɓe no fewi kamɓe eɗen duwonoɓe yo Allah hokku balɗe juɗe batan moƴƴi eɗen ñaago Allah kadi kamɓe foof yo Allah walluɓe yo Allah ɓeydu sembe o e hattan e cellal jaatan Boubacara neɗɗo fof noon foti tinnade banggue muɗum neɗɗo ko fimde ko sawdako tan yahat tan golle ɗe keɗɗo caggal ko mbatten ɗo hande ko en mbawa juutan ɗum balɗe haɗum firto e meɗen yeeso men wawa wonde min mbiɗa andi min kam mi wawa ɗum ko ɗo woppete ɗum waɗi noon golle ɗe noon jawdi ndi sa maayi tan ɗo noɓɓere noon a wasala ɗum métre ji jeeɗiɗi baɗi ɗe tan seeren ɓe mbi ɗum nawata kadi julde nde ko watere julde patron ala min nanani seeren ɓe kalnani Souleymane en kalnani mi patron juldete ko ɗum ɗo miskino Allah juldete ko ɗum ɗo ala kadi mi bofalato o e miskino Allah joguiɗo fanu mum ne yelo o ala ko ñaami o e ceerno o fof kamɓe fof juldete ko watere kadi kasanko o kadi fof ko baggue o goto
dakki ceerniɓe golle ɗe no yiɓe tinno no feewi golle ɗe ceerniɓe kadi ko neɗɗo maayata waye koko nafoore mum ko neɗɗo maayata kadi yimɓe goto fof ma huɓɓa oto muɗum ɓe ma kaɓɓa sarataji ɓe ne jaara koyɗe jaa duwaw ko nafoore neɗɗo ko neɗɗo tinno e gurdam mum jaara mum kala weltanama no feewi Hammady Dinguiral walla Hammady Particular no Mbodji kala saaha emin ñagonma jurde balɗe battade moƴƴe ɓooya kadi duysude leñol ngol amin ja yalla waddane ɓooya duysude leñol ngol no feewi amin ya Allah wadde noon a jarama holko mbasiytoɗa tan seeɗa sukaɓe hande joguiɓe kolli mumen en jiiɗi ɓamtude pulago oɗon ketto radio Dinguiral Fulɓe jawɗam mo kala sukaɓe joni ɓe eɓe metti wasade kono wasiyade kono noon jangguinowo walla jeertinowo walla tindinowo on kadi serata hen radio ji ɗi komo waɗi ɗum jangde nde ko ɗum waɗi eɗen gandi kam sukaɓe joni jamanu joni o noɓe koɓe kawri ko mi haalnima nane yewtere men nane mbimi jamanu ko jamanu guiro yimɓe goni tan koye guirade ada jawgal aduna kala heewi jarami yimɓe nana guiro tan raɓɓiɗini ñalawmaji raɓɓiɗini duuɓi mi haalnima joni kamɓe sukaɓe guiro o naworiɓe kamɓe feccere hen naworiɓe ha ene miijo yeɓade ko tawruno bammum ko kono noon wonko yejjittade ha arno gasa a yi sa yi joni sine debbo ɗon ha radio Dinguiral Fulɓe ma yi ko ɓooyi ha hande kolli mumen ne pawe ha ñalawma hande ko neɗɗo o yo tinno kanko ɓayro o tawri bammakko bambago o tawri bammakko ñeñago yo tinno to jas bammakko hay sinde omo liggo ñande fof omo dawa min mi mawnu tan ɓe nattiɗo hankkadi ɓe gandi hankkadi mi wawa hebde ligguey sono ari tan soɓe ƴeewi sewa tan ɓe duttan min kam weddo sewa ñande fof mi nawa sewa mbiɗa sarwa mi nawa restaurant ji mi nawa mairie mi nawa partout kono soɓe jaggi ɓe jaggami salta koɓe jagga kono soɓe jaggi soɓe ƴeewi duuɓi ɗi tan mi noddetake ɗo e balɗe sappo numéro kono mi noddetake ɓe noddata eyi kono noon hay sar dawa ka suka a liggo woto addana kay yejjidde ko tawɗa bammako min hay sewo mbiɗa danoɗo jamma e subaka to gonmi to joni so ndungu min bawmi no muuri min goppat kulle amen ɗi min ligga ɗi dow min ndema ha ndungu si tawi goto remata langal huɗo ha min coƴƴa ha min gayna min tarba gawri ha gasa goto amen fof ƴetto ɗum kono yoɓe tino noon woto ɓe majjin kolli ɗi saabu kolli ɗi miskaji ɗi goni animation hay hunde radio wawa yaade tawa musique tawaka tawa animation tawaka kolli tawaka musique tawaka oɗon gaɗa aɗani ɗum saɗa waɗa yewtere joni tan il faut ɓallina musique aji marankoɓe walla kolli so ɗum ala joni télévision ngaji Dakar ɗi so ɓuttama joni wona dalankoɓe kañ tan ñallata yimɓe so nalankoɓe ngala an noon joni sa utti télé ma wona sa haɓiri a gañ tan yifat so kam ruy gasi tan yifat a ɓeyra dalankoɓe ngala ko yime ala ha deke noon ɗum famɗani kadi yo andu nalanke kadi ene ɓuura joom kalis martaba laaɓi temedere sa ƴeewi Bob Marley aɗon fof andi Bob Marley kono hamoyen ɓe ganda président ɓe président ɓe ɓay koto anda kono le aduna fof andi Bob Marley ɗum noon meccal ma so ngal moƴƴi tan a tinni tan ngal waɗi fayida yiɗi ngal a waɗi ngal respect meccal ma noon ma waɗe respect a sayi joni ha joni hawaɗi batila no hodde guiƴam mi hodde ɓiɓɓam joni koddami ko ɓiɓɓam ha ko waɗi noon ko teddini ɗum tan yidde ɗum sa teddini hunde teddinma sa woppi hunde woppuma ɗon noon mbiɗa wasi yoɓe tan yoɓe tinno yoɓe nangto e kolli ɗi yoɓe nangto e mecce koɓe tawde bammaɓen ko yoɓe nangu hen aɗa fiide ha tiiɗa sa liggoyima samedi dimanche sa jolama jaaha e fulɓe sa arti hoɗuma jagga hoɗuma saɗa yonti jokkodireɗa radio ngo joni radio Dinguiral joni faltaki hay goto kala bawɗo meccal muɗum jiɗɗo wallu leñol ngol ko joom meccal o jogui en wi bisimilla radio Dinguiral o yiye hen hoore makko on kadi ɗum ene waɗi nafoore no fewi min joni radio Dinguiral wonko hokkimi joni ko heewi mi ɓooyi wadde kasitaji ɓooyi wadde bandaji mboya radio Sénégal radio Sénégal gueɗen gurdam Samba Thiam mi haalnima ɗum kadi radio Mauritanie ñande télévision ɓurtinde Alay Samba Sy koye radio kalani ko minen gadi e télévision he min e Alay Samba Sy radio Mauritanie minen gadi uddide télévision ne kadi min leppi Mauritanie ko joguimi toon e émission e bandaji radio Mauritanie ko tan ɗan foti ha hande mbiɗo hen jaa in ɗum noon kamɓene kadi min jiiɗi so jonge ma yo jonge hoɗi minenne min jiiɗa yaade tan hankkadi ko wonno ko wonnomen ko gasa woppe wona noon oɗon ketto radio Dinguiral Fulɓe jaggo mecce mabɓe ɗe
meccal ne neɗɗo heɓen fayida ha ɓuura hunde fof e aduna so maccal ma teddinima tan wuuro fof garɗa ma wiya o woni kaari tan yimɓe a woni kaari ayi ɗum ko noon Allah watta ɗum noon mbiɗa sukaɓe yo tinno bandiraɓe sehilaɓe funnague hirnague rewo e worgo amin ñaago on tinnade amin ñaago on tan radio ngo ko radio men radio ngo ko radio aduna foof kadi on jii wolor radio ngo no fotiri ɓe jii saabu radio ngo addani yimɓe pine foof nana e maggo ɗum noon yoɓe tinno ɓe balla en e tinare yoɓe tinno ɓe balla en ɓe ɓeyda en doole ɓe ɓeyda en jidde ñeñɓe ɓene kadi yoɓe tinno kamɓe rimɓeɓe kadi yoɓe tinno ɓe balla ñeñɓeɓe eyyi o tawi tan andi ɗum ɗo joni kewti minen joni ɗum min galata ɗum ɗo so ñeñɓeɓe keewa ɗum noon so heewi tan kadi galli mumen mayat yoɓe tinno tan kono noon mecce ɗe kamoto ɓe goppuɗe yoɓe tinno e mecce ketto radio dingiral fulɓe bisimilla radio dingiral noon calmodira e bandiraɓe ɓe gandina yimɓe ko hannde ko enen fof joɗotiɗo face à face Corbeil min salmini bandiraɓe meɗen heɗiyankoɓe dingiral fulɓe ɗo wawi wonde ɗo wawi wonorde kala min noon waɗiɗi namdadema seeɗa ceerno Hammady aɗa andi so yimɓeɓe mbino beddo ñeñago enen beddo henne kala ko taarino henne fulɓe janggo e jam henne minen kam aɗa miiji tawi minen fulɓe heddi walla minen sukaɓe yontan hande nde amin jogori waɗoyde leñol mi ɓamta aɗa andi hanki Fouta neɗɗo so ari a jippima e galle ko neɗɗo wasi ko foof aɗa jogo sehilaɓe ma e musidɓe ma tawa ene mbawi addandemo battari hande sa dañi koɗo ko antane koɗo ma ɗum noon hen addi ɗum hen ko ñeñago ala tawi ñeñago ala noon hen ɗum hen jikuɗa ɗum minen mbawi humni ɗum janggo e jaam koko mbasiytoɗa henen bandiraɓe men ene wiɓe ne beddo ko konngol mata nde gartan rimɓe ɓe mbiɓe ɓe ballata ñeñɓeɓe mbaɗa janggo e jaam hene minen tawi ko yontanɗa min mbaɗa janggo e jaam hene ñeñɓe ne jogori wallude min sabi to sa jippimama mi hande tawi min hande a jippimama mi doole ngalaɗo alaɗo doole no mbayi en général hen ko ñeñɓe ma takkiɓe ma e sehilaɓe ma e hoddiɓe ma hen ko ɓen keewi addude henne battaji mumen e kiraɗe mumen e ballude mumen e mbarago mumen an koɗo o henne ha kota tawa anda jomum hene ko basa joni noon minen min jii hen tawi wonti minen joni min jii hen tawi ala galle moƴƴo ala portable ala iPhone ala ordinateur a jooɗaki e fauteuil e ane hani jawdi a warata hen andi yimɓe mbaɗa cikkuɓe takkuɓe kala neɗɗo goɗɗo hen jippaɗo to nen hen hay goto yettota ko ɗum joni ko hooram tan mbawɗo ɗon neɗɗo fof wawani ko hoore muɗum kadi galleji amen min mbaɗi hen galleji min mbaɗi hen baafe jamɗe heddani min tan ko sonori ewa ɗum noon tawde ko sonori o nani hen ewa ɗum noon nene yimɓeɓe henne mbate kañumen kam henne so mbaɗiri hono noon en jogori lawde walla yañude hen leñol fulɓe jarama Souleymane Masada ko kalɗa ko ko haala mawka e yewtere mo kalɗa ɗo koko yewtere hewde no feewi saabu ɗo ko yewtere tan ɗum ɗon tan ko ɗum toɓɓere mawde jamanu noon neɗɗo wawa waylude jamanu garɗo kadi wawa waylude leydi enen ko heewi ko ɓufti gueɗe meɗen ko yimɓeɓe ko mbiyata koɓe parnorto ko pinal ñande mi fuɗɗima ɗum yewtude radio to jinnomi ko toɓɓere nde junne toɓɓere nde nde kalɗa ɗo nde ko kalɗa ɗo ko ɗum ɓaƴanmi ɗo ko ɗum jinmi yimɓeɓe ɗo yo yewte beele enen pinal ngal e haqqillagal men hanki ngal e neɗɗagal men hanki ngal e pinal hande garagal e men ngal beele enen ngal ɗo pinal ngal wallu en yaade walla ngal ɗo pinal ngal ustu ngal ɗo pinal biyetegal ngal ustu e fina tawa men hanki walla yaadu tan mbiɗo yinno famde ɗo kono noon ko addi ɗum ko foof ko pinal ngal jilluji ɗannude ɗe jiggoyade gande kese yoyde hoddoyde yimɓe ɓe jiida jikkuji koddoya yimɓe ɓe jiida jikkuji garta e galle ma
oɗon ketto radio dingiral fulɓe sa arte galle ma a tawi France so wona ko tawa annade aɗa ɗo joni sa tan ma waɗa kon sa waɗat kono natta an joni sa hoti joni a hoti wuuro men to sa mahi galle ma watta bafan jamdi a waɗe France sa waɗi cote sa hoti Fouta sa mahi tan waɗat bafan jamdi ma wona jillu ngu jiggoyade leyɗele kese ɗe jiita gurdam ɗe jiita aade ɗe hoddoyde ene mabɓe nde ko ɗum addani toon waylo o hewde ko yilloyade en nde e pine kese ɗe ɗe en jiida jikkuji jiida pina tawa o ko ɓe nde gaddani en tubakoɓe tawɗen gaaɓe seydi alhaji Mamadou Seydou Siraji Din radiallahu taala anhu o wi kala julɗo koddoyde annasare no tawtat annasare jikkuji mabɓe ɗi ala fof no maɗa wadde a tawtat annasare ɓe tan jikkuji mum a juul taw ko jiɗɗa nde ane haɗa ɗum ɓiyema jiɗirɗa nde a tamata debbo ma no jiɗirɗa nde noon tawɗen tubakoɓe ɗe mum e ɗum noon joni enenne kadi en tawi ɗi jikkuji sukaɓeɓe jibinama e ɗum ɗanniɓe kadi jii ɗum ɓe jii jikkuji tubakoɓe ɗi ɓe jii jibinaɗo ha heeɓi duuɓi nogas fof walla sappo e jeetati fof pi bamo heɓoyi galle mum banggue kamɓe yimɓe ɓe jii ɗum sukaɓe ɓe ɓe jii neɗɗo kañum ko hoore mum tan hirani ma tan e bottari ma a ñamminta e goto a yanta e goto goto fof jogui hirani mum e bottari mum kadi hatti tan koye galle mum hatti koye galle mum ɗum ɓe jii ɗum ɓe paati Fouta to ɓe kottoy to ɓe paati toon ɓe jogui toon galleji mum ɓe ɗum ɓe mbawa ñeñɓe ɓe mbawata famodirde e ñeñɓe ɓe ɓe mbawata famodirde e ñeñɓe gati mi haalnima ɗo han nane Samba Demba Ali Amadou Sow ko wayno fulɓe mawɓe ne gonno toon nanti mbaɗanno galleji kadi hakke capanɗo e neɗɗo hirto e galle leccere keddam galle ala gallol ala manano dintorno damal garɗo fof naata so naati keddam ara lacciraɗo yimɓe ñama ha kaara hande sa ari galle maɗa hay goto arata wattade galle ma tawa ko maaro ene bam aɗa waɗi jawdi ma hay goto arata wonno ko ɓuuri hewde ko goto fof ne jogui hoto ko joguiɗa ko a mawniri noon a wuurdi noon joni noon a anda on honno pamodirta e ñeñ sowona Allah hoddiri honno pamodirta e ñeñ a tawi tubak heɗo télévision mum tan dal télévision ne yeeɓa so gayni heɓa téléphone ƴetta kadi ha ƴetti kadi joni nden kam nen heɗo ko yimɓe kalata joni a ƴettat ɓuuɗon a cukka e noppi ma a yetta ko hay ko haalata a ñohata a haalata hay goto a yewtita hay goto joni yewtitta tan koye ko tuuji koye micro ma tan ƴetta cukka e noppi ma joni holaji ma e goɗɗum sona yimɓe ɓe Allah fecci kañum en haqqillaji mumen haqqillaji moƴƴi ɗi kamne gandi ko hanki ko ne tawa jinnamun jogino ko hanki ko kañumen kadi haqqillaji men payi hen ne jiiɗi ɗum ñeñɓe ɓeɗe kadi paami joni rimɓe ɓe e fofof oɗo jikku ndibadi jogui ɓe jiiɗa manere manore ɓe jiiɗa sa acci ɓe accitiɓe kakon mabɓe tan an a jarama tawi tan a woppiti kam e jawkalam ka acci kam heeɓi galle ma heɓe toon hangadi a mi yetti Allah ɓay tan woppiti kam e ko jeymi ko an kam a jarama no fewi mi yiiɗa gandam mi yiiɗa ganda gallam mi yiiɗa kala haala ɗum ɓuuri hewde horam min mbiɗa mbiɗa wawani hooram mbiɗa jogui ko ñaami mbiɗa jogui ko janmi sabu fof ñeemi monda ko ɗum wonda gawlo ko yimat ko ɗum ɓuuri hewde gonga noon ɓe jii ɗum koye tuuba ko ɓe jii ɗum e koye ɗannol tugui ɗannoto to joni noon ñeñƴo so yiɗɗumen nam kañum no usto ko wonno ko wiya minne ko joguinomi ko dakke natti jar ɗum ɓayri joni dimo fof mo garɗa kañum yiiɗa manede yiiɗa wiide arji hen galle yiiɗa sodandema wutti yiiɗa ko tema e hunde joni minne safa ñeña ko jarni min somi koɗannoɗa kadi minne mi daɗo waɗa cettirama tiiɗa mi liggoyo ko mbiyata ñeñi batti liggade ko gonga ko rimɓe ɓe cansiri noon mi haalala minen komin mawɓe han kadi minen min mbawa suurde fenade walla min mbawa haalde taw koye fenade min kalata o ketto ko komin kalata ko aɗum andi ɗum min kalata ko yimɓe gandi wona jennol wona e hunde komin kalata ko e paami komin kalata ko rimɓe ɓe mbayi no mbayini joni caltima ɗum ko heewi hen caltima ɗum kam ko joni ko onon ni e ɓeɗo yiiɓe ɗum ɗo ɓe kono sukaɓe hande no goodi hande ɓeɗo e susade ɗo hoddu konna ɗum ni ketta kotta ko oɗon ketto radio dingiral fulɓe ar gallam ñalla to ɓe gonɗa hajumala hen wiyata ko ala mbawɗa bona ɗum en dawde ɓe salaire mum ne heɓa en heɓa 1000 euros walla heɓa 2000 euros walla 1700 euros jogui hiranmo e bottane mum wiyajumala hen ɗum ɗon noon ñeeño kañum ne daɗo sentir muɗum aɗa ƴeewa kayitaji o seeɗi kayitaji kañum watta dawde waɗa hiranmo e bottane mum joni kaɗa galle ma minne maɗa gallo mbiɗa hoɗatno hankkadi minne mi hokketake joni minne ko asgomi natti nafdemi minne mi woppa asgomi waɗa ndimo wattini minne tawta tiɗa min dara no ɓurɗum ɗum joni hakkude rimɓe ñeñɓe ñeñɓe tawi yahani kañumen dotti ƴetti liggey yimɓeɓe goni wiide pourquoi ñeñɓe liggo jahani mi nattede keɓannomi ko dawol tan ani ko dawol gorko yo daw
so mi arema mbiya sa wayi liggoɗa ɗum ko ala haaju ɗi daw nomin dawranmi ka gorko komi gorko joni noon anda kadi goto fof ko Allah fecciɗu men noon goto fof no Allah oddirni wona yimɓe fof jaali wuuro nayi joni alay saago minne mi wona ñeeñoma mi wona gurtodir no mbiɗa ni sa waɗi yangue ma mi noto mi ara mi defa ndi yangue ma mi heedanma hen sa ndi ƴamano yeeti ɓiya ƴama mi yahanma sa neli kam mi yahanma ko ɗon gonno hakkude meɗen kono joni tawi noon ko an hatti galle ma a wiya sohlanimi minne mi hen dañannomi onon nafonnomi joni minne haɓɓe sentirama tiiɗa mi daw mi yebbo hoddu ɗum mi yebbo asko kono hay hirde hande neni so ni joni so yimɓe ne jiiya ɗum ɗo ene jiiya hono ni sa fof sinnon waɗanno ni mina waɗi pasillani mi wara mi maya tan mi jagge mi faare bamuɗe kono mi woppata huɗo mbiɗa andi harmani alhaji ma seydou bambaɗo men goto mawɗo men goto bambaɗo so ari nden arano hoɗonoma o wiyaɗa andi hoddu salimi hoddu tan o taw fof guirtodira kankon ma seydou ko ɗum sali o wi mbaɗa hirde tan nodda rewɓe nodda woto fof guirtodira o wi kono taw worɓe tan koɗanta o wi kay hodduma worɓe tan jooɗo noon worɓe tan koɗna worɓe tan tawa wona fof ni irtodiri yewɓe woɗ fof alhaji ma seydou e joni noon silamne masane ɗo woni hakkude meɗen oɗo combat woni hakkude meɗen wona riɓe ɓe ngala wona ñeñɓe ɓe ene gañi ñeñago min donki ko famde golle ɗe no jaari joni ni min duttiti kamɓene joni ko yahata e jamanu joni o ko kamɓene meɗen seddiraji mabɓe liggo neɗɗo so watti dawde ne yooɓe tan ene yettodi jumana hoore mum ko weeli ɗum ko tan yaha tawa rewani e gawde ñagude ko gacce noon ko hersini fof e aduna ñagade ɓuuri wonde ɓuuri hersinade ñagude ne hersini sa haɗama maayi ñagade ne hersini si neɗɗo haɗima maayi ñagude sa ñaguima tan rombo ñagude welani ko wona meccal ma tan kono ñagude welani sa dañi wawde pina subaka dawa liggey ma joɓeɗa salaire ma tawa hay goto a tampinoyani hay goto guelanima hay goto jandilanima ko ɗon katta eyyi ɗo de koye combat gonɗen ƴeewen noon onon joom hakkillaji en onon tinniɓe ƴeewon kalno sukaɓe yoɓe tinno banggue onon rimɓe tinne kadi ñeñɓeɓe kadi kañumen yoɓe tinno kamɓene ɓe ƴeewa ñeñagu toujours kadi joni ɗum mbimami ko rewɓe fulɓe natti wadde doɓɓe kanni natti haɗɗade ɓuuri leppi natti ɓirdoy nayi ɓirdude laroɗe batti ko powruji ɓirdoyta ko siwoji fof koko change won mbaɓe joni hoɗoɓe joni temedere bamba nanɗo hannde ɗo e wuuri he hannde temedere hannde nango wolal ngal hunnan ɗo mata aɗa andi ɗum temedere huɗ nan ɗo eyyi kono kamɓe ne poti radio ji hannde ko ɗo e radio no foti hannde poti jokkodirede ɓe jokkodira yimɓeɓe foof kono mi jiiɗa fof ko dawo ƴeewo e liggey eyyi Souleymane Massar combat ɗo de oɗo combat o wawa lewade ni tan oɗo o lewroto ko politique o lewroto tan ko haala e wajuji aduna kono combat woni hakkude men joni combat ji moƴƴi non hakkude men eyyi ella enata men to ella erata mon to ella rimɓe to ella ñeñɓe to joni noon heddi ko ɓayri ne sippire radio ji ɗi ne kaale ñande fof ketto radio dingiral kalɗe hono ni ene kalɗe hono ni ƴeewen mataw wonko ɗum waylata min ɗum noon e calminali moɗon bandiraɓe sehilaɓe jawɗo Boubacar Souleymane Massar e Mamadou Abou Demba e joni on jarama Allah jarama Touré Amadou Ba e Fama Yero e musidɗo moɗon Hamady Pacilani ne yetto ne jaro mi anda taw Souleymane Massar ɗon ko yiiɗi ɓeydude jawɗo Boubacar kono mi anda taw won ko yiiɗi haalam ka taw won ko yiiɗi luttade hen mbiɗa andi ambassade ɗo haala ma kayno moƴƴi tan mbiɗo wi tan ko bandiraɓe men hettiyankoɓe ne so mbawi heɗade ko joni fof yo gandu hen neɗɗo kam ma daña sabude tan aduna ma neɗɗo daña sabude wonon ñewɓe ɓe ne kañumen koye mumen wona ñagonde min cikkata ni hen ko mbeɗa weltinma hen ande hene sa ande itinami fodde ko hakkude fodde e ñeeño e dimo muɗum wonno ɗon wona ñagude wona ñagoto henne ko jellotoɗo ñagotoɗo ko tufɗo fandu muɗum ne yeelo ñagoto henne ko dariɗo hen tan ne waɗi ni ne werti junggo mum wima ala o addi henne kañum ko kaɓirɗe mum addi ko haala mum addi ko yewtere mum addi henne leñol ma addi ko haaldema e wawde widema hen ko ɗum gonɗa o ya salo ɗum ya rento ɗum ya e ko jaalal annene kadi en taata wonti o weltini men itta hunde ko mbawɗa hen en dokkama ko modaragal aduna wonno ɗon
go fo hen ñamba bandum e mi ko non woni jimɗum noon ko fo yo ƴeew sabunde tawi noon go fo ƴeewata ko sabunde magasin yo ande nden ɗo kam enen ma ndewna hen kerem soɗo jiɗum hen a hewa ɗum jomum hewa ɗelkude no fewi ay pullo ko deddarta ko pullo wiya min woni pullo jonta ɗon ganduno kaari oɗon nannuno kaari min woni kaari min woni kaari Seydi Ba walla Seydi Dia ala ɗum kam sikki neɗɗo ko tiɗi kesi ko fof wawa yettade ɗon Silema Masada a jarama ko noon ko sabunde joni noon radio Allah dingiral fulɓe di Haruna Boubacara Hamadi Tokara Mamou Haruna Boubacara ɗum noon enen mbiyamo bisimilla makko Hamadi Tokara Mamou e ko mammo ko kadi sinci Seyyen Wuro Molo ɗum noon bisimilla makko kankone ko moƴƴo o sagata kadi miñuken ɗe jawaki bo ɗum noon Hamadi Tokara Mamou min calminimo mbimo Seydi Dia hande ñalawma jamma hande o ko mbayno ko mbaɗi patillani e Dia Adama Boubacara e Seyyen Wuro fof no potirno hay goto hedda kamɓe fof ɓe gari ɗo tiraɗe mbaɗama teddude mbaɗama min beltima ala fof ko manque ɗum noon min jettibo kanko e mawniken e miñiken fof kanko Adama neɗɗo ko gonduɗo neɗɗo ko yimɓe kala gonɗa e aduna il faut gonda e banden o wawa wurdude amin minen haalooɓe tan tawa wurdani e bandiken wawa won il faut wonda e bandiken ɗum ɗo hande oɗo jamma hande ko bandiragal en ɗam watta ɗum jiidede weeli jiidede weldi ɗum no telani hande on so ko goto wonno joni radio dingiral fulɓe ɗo kettoral ɗum noon Seydi Dia Bismillah. bisimilla Bismillah. ja Bismillah kadi banggueji ɗi fof tawmi kam kon goɗɗo yiye haala tawmi kon goɗɗo yeehi e ko mbiyata ko to guitte mbaɗama e ñorgo ko daara dañama haala kam ala ko wattete hen tawde ɗum ha goto hon joguiɗo ɗum tan aha ko to heeda ga henne no enen ndenndi e onon ne kadi on tinnima banggueji ɗi foof wonde killifaɗo wonde mawɗo kadi ara e yimɓe kadi tabarakalla machallah ala ko wattete hen goɗɗum bisimilla bisimilla eyyi yo Allah kadi rokku men oɗon ketto radio dingiral fulɓe bisimilla mawɗo jarama no fewi wadde ɗum gaddannoɗen hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe hay yewo dingiral fulɓe TV en dokkodiri e maɓɓe tan haadi ha e ñalɗi goɗɗi e sahaji goɗɗi e jewte goɗɗe ɗe mbaɗanten hettiyankoɓe wadde hande arno yewtide moon ko musidɗo moon Adama Boubacara Dia wonde Souleymane Mamasada Anne mo beydinaɓe koɗo men hande walla tan arno waynodirde hettiyankoɓe ko jinnaɗo meɗen Hammady Batkilani Mbodj walla mbiyen Hammady Dinguiral en mbimo yo Allah Diagne lawol ɓural amin yo Allah juutnu balɗe amin nawma e dow jaam artirma e dow jaam goppa kadi koreji fof no celleji sa min tawtone jaam amin rabbal alamin ja jarama no fewi wonde ha saaha goɗɗon jarama radio dingiral fulɓe arno tawtorede noon ko jinnaɗo meɗen Babou Demba mo Seyyen Wuro Molo eɗum wondi e joom suudu men Fatimata Yero Ba kono eɗen gondi kadi e musidɗo men giɗo meɗen Alassane Touré walla mbiya Samba Touré gorko mo Ganki e jejjitani joom suudu makko Fatimata Sy e musidɗo men Amadou Ba Souleymane Mamasada Anne e mawni meɗen Dia Haruna Boubacara on jarama ha saaha goɗɗo
oɗon ketto radio dingiral fulɓe. Oɗon ketto radio dingiral fulɓe. Oɗon ketto radio dingiral fulɓe. Radio dingiral fulɓe. Radio dingiral fulɓe. Oɗon ketto radio dingiral fulɓe.